wartu ne mi hidima bernde am pusan danejo am to a anciyam nano faminam wayo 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 gidaɗo wayo bernde am hajiyam to feti fajira inde mami yona ko adon ko awala don bo min mi don be maɗam ko ɗume a yiɗi wakkere am warti ɗum je maɗam hande kam a dayiyam yiɗe maɗa torriyam jawdi kam ɗum dokkal Allah nanu famu ne bebe am family sobiraɓe am fuɗo seeda miɗo yiɗima ndami vangini sirri ɓernde miɗo yeccoma an ollami ɓerndeyam waɗitinanmi wende to ɓe fimi ittama nder ɓernde yende man mi soyanmi yonkiyam de gonga sa dokiyam ngam yalade man mi famai ma ɗum ne wadi men ko mi batima sai a joggami wayo ɓerdeyam numonati hooreyam mi sendiri ɓe yideyam ase bo ɗum goni ɗo feere mi yiɗinata sankita yideyam tata yejitu min be maɗa wodi alkawal ko hoyankiyam min misahan ngam mi setama nda alare gondi miɗon ɗilna ɓerdeyam ɗo nawa yiɗe am adayiyam ngam jiba am wala seede risko ɗum dokkal Allah tata yejitu bebeyam min be saroma min ɗon norari yake man bawo ijote bo halari na banne hawo bi mi dilla do be yecchami banne do dikanan mi maya mi vowi be maɗa an ekkitiniyam yiide ko dande maɗa to mi nani se to mi yeitideyam alhajijo sabbini ɓe jawdi se ɓe yejjitiyam giteyam ɗiɗo illa gondi ko ndey mi numti miɗo numa yiide men boyma noynoyde sali goɗɗo feere sendiri men dalilan jawdi sendiri men jama'aje yam yeɗitoɓe yam segi molɗi ɗaɓre o tokkayam